weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to añammeji wuro molo jakiri hoore fonde kon waktu yoni ha to asde balla e nder galle mamadou ba kame butiga djibi camara e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal subaka altina hande o daka mo madina gounas lulde balɗe sappo alliyankore sakima subaka hande dow yamirore khalifa mo madina gounas woni ceerno alhaji ahmadou tidiane ba to madina gounas to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi mouhammed cheikh al kaswani subaka altina hande o fusi suudu sarɗiji leydi ndi gam heɓanade sumgoji sarɗiyankoji a sappo e tati lewru me to leydi mali gonnoɗo avocat général taw koye cour suprême woni sharif mouhamadou kone warte yañade konguɗi makko jaltugola aduna gonnoɗo hoore jagoɗo leydi mali woni soumaïla Boubeya Mayiga mars 2022 hitande yawtunde to leydi Guinée wuro wiyetengo bulli wela capannayyi kilométre hakkude mamu ko galleji kewɗi cumi toon hewɓe hen hande o ngala ɗo koɗi ngala haydara tene kolliti caɗele mumen paya koye korkaɓe e rima ɓiɓɓe guinanaɓe nde mbawata wallidde ɓe kabruji men mara en ha to niger côte d'ivoire burkina faso afrique du sud maroc ha to madagascar ma en jaa ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe caggal publicité moon jañoɗen e kabruji men e ɗemngal pulaar. gurelte ko lekki moƴƴi haa ko moƴƴo iwru ko en to kordinnoro ari ko wallude e safrude haa moñi kala yiito heen hoore muɗuma gurelte ko haako no haako wargani a ittade heena mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gurelte ala rewam ala effet ala haydara sa waɗi no wirani hen ma yiito heen kala cellal ɓanndu maɗa an jogiiɗo tension jogii AVC ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru kono ne kadi koyɗe musoje koppi musoji ɓanndu musoru kala mum gorel teyya ene safra ha jiitoɗa hen hoore maɗa sa yiɗi andude ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko poɗɗa yiide toona sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel teyya beele mbawa hebde lekki ki woto woɗɗu joni joni keɓa hen ko laaɓi so tawi gonɗa koto leydi Congo jokkodirta koye Haruna Gaydo kabinɗa so korkari ko toon wo moltoyto mbatta ko 00 242 04 411 68 26 so tawi gonɗa koto Afrique du Sud jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 0027 82 74 67 672 so tawi gonɗa koto Mozambique jokkodirta koye Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya hewɓe cettima dañi hen jaam. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗinde ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutoriɓe ɗum fodde sappo e tatara fina yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo ko sappo e jeenayyi rafi safrata
fannu tataɓo o ko fodde temedere fima yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri. ceerno Djiby Sy ne safa rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe ustoraɓe ndewagu kala. ceerno Djiby Sy ne yawrene worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni joni muuɗa jiiya hoorema ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne andino dendagal kine mum kadi omo jogui leɗɗe ummiɗe to leydi Mali kesi pulla cafroje rafiji kewɗi guila rafiji gorago ha e rafiji ustoraɓe ndewagu kala e wonduɓe estomac. so tawi a hutorima ɗe leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wone sa yannama ka miskino safruma ha mbiya wen kaw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydneji baktidi hoore mum ha habba walla on jano borogal. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala kone nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo oguya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗe ñamoje franc CFA ko temennayyi CFA. ceerno Djiby Sy numéro mo weeva wonande yiɗɓe waɗnede listihara ko 77 653 0367. yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum ha tengtino e tawateɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawe to ñabina e oɗo saaha joni. kala jiɗɗo hebde ceerno Alassane Sy to ñabina ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wone so tawi on pamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wone mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare TV yonti kumpital mine ɗemngal pulaar aaɓnde sappo e tati mbooy hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati kumpital mine ɗemngal pulaar jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene yettane jara ɓen duusi yankoɓe mum ha tenti noon ɓen yuɓɓinoɓe publicité ji mum e ndeɗo henna jayde nde ganduɗa jayde nde teddi no feewi. so tawi tan woni ko baɗowo jayde tan kam tan jayde nde gasa wasa woɗɗoyde walla ni wasa yaade ɗum noon ɓen yarlitiɓe jamma e ñalawma ene mbaɗa hen koppareji men beele jayde nde wawa darade wawa wurde wawa woɗɗoyde ɓenne kadi ko yetteteɓe e ɓen hettiyankoɓe jamma e ñalawma woɗɗinoyoɓe wonande daade jayde nde ɓenne kala ne jette ne jaare siftinde on wonande lewru avril fandu so jomiraɗo haaji tugganma tan guila 2015 ha yetto 2023 mo gonɗen avril guila nden jayde moon weltare TV ene ɗoftida e moon e kala banggueji to banggue kumpital moon yonti noon goto e moon kala watta haqqille jayde nde no ɓamtorto ha wawa ɓamtade ha wonta jayde continent kala no woruno nde tawno jayde nde ala kala ɗo heddani moon e kumpital moon ko onon jeeyi ko onon kala ko onon min joɗaniɗo henna ala ko waɗi en ɗo henna so wona konngol humpitade ɓuuri humpede kala noon jiɗɗo jokkodirde jayde weltare TV ha ɓuuri wawde ɓattodirde e muma ɗoftodira e mum peeje e haqqilantagal ha jayde nde ɓuura wawde ƴellitade e ko waɗata ko taw kadi waɗiri ɗum ko kañum tigui e hoore mum yarliti gam wadde hen wallude jayde yo jokkodiri e musidɗo moon Sar Abdullaahi Saar e kala sa sen dokkodiri tongoɗɗe ɓurata tan tampinde en hen ko calminali ene moƴƴi kono noon eɗen gandi kadi ene tardina no feewi kabruji mene ɗemngal pulaar paɗena ko toon to Daka mo Madina Gounass balɗe sappo lulnde alliyankore joncade hoorde janngude Qur'anil Karim zikruji hedde banggue ala ñohore ala jeddi ala duko ala hare ala gulwulti ɓerde ma ne deeƴi kuccitɗa koye joome an tan wonande e laaɓal maɗa aɗa zikra aɗa ñaago Allah kono ne gaɗa rewa Allah aɗa imsinɗoɗo jomiraɗo ñalɗi balɗe sappo wonande dewal Allah timmungala
altina hande o sappo e tati lewru mboya daka mo Madina Gounass sakima e yamirore ceerno khalifa mo Madina Gounass woni ceerno alhaji ahmadou tidiane ba mo ganduɗa kam woni gardiɗo ndiɗo hen juɓɓudi yuɓɓudi fewndi ɓen iwɓe lobbuɗi nayyi aduna o kala gam yettade ɗumen toon to wuuro teddungo taw kadi ko ñalɗiɗi kala ndewi e jaam e kisal ɗum ko caggal nde laamu ngo wallodiri e wonande taweteɓe toon to daka fedde darniɓe nden kay kisala ha daka o yuɓɓina daka mo Madina Gounass jeeyeten ko ha toon to daka mo dulmaji demɓe kikiɗe hanki o caggal ndeɓe jettini defte qur'anil karim ɗeɓe jangganno ɓe duwi taw kadi koye sawtawol ceerno Abdoul Aziz Kane ma en ketto seeɗa kanko ceerno Abdoul Aziz Kane ko haali nde tawno dulmaji demɓe heeɗani e caggal garangal to daka mo Madina Gounass gila guure kewɗe ne dendanno luwa karsankat mbar jaaha mbaɗa lulde mumen ha yetti o ñalawma hande mo gonɗen wuuro kala ene ɗo otoji 5 ha 6 taw kadi jomumen kala payi ko toon to daka mo Madina Gounass ma artanen hen wonande ceerno men ceerno Abdoul Aziz Kane ɗoftodiɗo goto e jaadiɗo wonande dental daka Madina Gounass taw ko dulmaji demɓe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cheikh Abdullah min calmini Saar Abdullaahi Saar min calmini galle min namɗo min calmini dendagal mawɓe radio e mawɓe galle moɗon o fof min calmini ɗumen min jettaɓe kadi dendagal Kumpital ɓe ɗeɓe mbaɗata ewa e dendagal jokili aduna o fof ewa no mbiɗani ko noon amin ɗo henne daka dulmaji demɓe noon ɓooyi arde daka guila en gurdam ceerno Saliou Sada en guila e cagatagal mumen ene gari ga hen ene gondinno e ceerno Seydi El Hadji Mouhammad ibn Saïd caggal ɗum mawɓe meɗen woɗɓeɓe ko wayno baba Issa Coumba Gane en baba haji ganduɗa hen Boupende en haji ganduɗa hen ceerno Alpha en ceerno Adama Sarr en ɓeɗo foof kañumen kadi ndewiti caggal mabɓe ene ballodira mabɓe golle he so wiyama daka noon hanki daka hanki e daka hande en ɗiɓi sertude seeɗa daka hanki so tawi yimɓene ene gara gaddata ko jawɓaji ɗe kewani ne wona dulmaji diwan dulmaji en foof dulmaji demɓe e seeɗa haji ganduɗa ɓoki jawe en diwan o foof ko oto goto tan no wanno karsankat tan no wanno caggal ɗum noon ene ɓeydo ha jettiɗo yetti hande ɗo dulmaji noon ene wayno wona sara e nder daka he en jogui hen ganduɗa hen fayida mawɗo eɓe teski dental ngal eɓe teska e dental he kadi dulmaji kadi dental mumen kadi ene wuuri hitande fo eɗen daña yarlitiɓe ene ɗo otoji sigila e rewɓe ha e worɓe e waɗoɓe hadiyaji mum e wallitoɓe ene wayno min gari ga hen kono noon caɗele ngala ga hen woni ga tan ko dewal Allah e jokkodiral enɗam ko ɗum tan woni ga hen kala ka ala bande sene jogui ballodiron kala ko joguiɗen balla hen bande tikkira ala haare ala ko ɗum woni ga hen ene wayno dulmaji noon ari no ardanno wonno koye sawtawol ceerno Abdoul Aziz Kane en ñaguima yafuya dande ne famɗi no sewi hanki kikiɗe noon kanko janggui hatmu o ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi silkiji qur'anil karima wonande daka mo dulmaji demɓe. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allahumma amin ya rabbal alamin. wonno ko daka mon dulmaji dembe daka Madina Gounass mo wuri so jomiraɗo haaji woni 2024 wonata ko 27 avril nogase jeeɗiɗi avril ɗum ko caggal korka so jomiraɗo haaji ne hawra e sappo e jeeɗiɗi sawwala ko nden daka mo Madina Gounass yuɓɓinte hitande fande yo jomiraɗo rokku en a hawrude hen hande keddoɗen koye kabruji men to daka Madina Gounass yillima toon Abdoul Karim Sall woni gardiɗo ARTP o holliti ɗum ko caggal nde o yetti toon o teskima caɗele weeyo to banggue téléphone
ene ngakkino feewi wo jokkundire Sonatel ko ɓuri yawde yaccade wonande diwano kala nde heɓata ko fate banggue internet kame weeyo timmungo no feewi ko wala ɗum koñade aljuma nde hoore jagoɗo leydi ndi woni Ahmad Ba ko toon juuli ngam yettinde message mawɗo leydi o jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu kañumne yettima toon ngam yettinde ɓatake mawɗo leydi o caggal nde ɓe gaddi ndenka e kisala beele daka o wona e juɓɓudi yaadundi e jamanu to leydi ndi Sénégal keddoɗen ha joni hoorejo leydi ndi ne fiɓi bismade hande o jaɓɓade baroɗe teddungal janoɓe toon to leydi Égypte ɗum noon ko kawguel kuɓeeri Afrique duuɓi nogas yuɓɓinagel toon gasgel ñande aset jewtuɗo hen o baroɗe teddungal duuɓi nogas ɗe leydi Sénégal kippodirno taw ko final o koye jaahe ɗe leydi Gambie ɓe dañi fiide jaahe ɗe leydi Gambie ɗiɗi e ndiga macce jeegom woni tan ɓe kippodire jeegom ɗen kippodire kala ɓe dañi polgo kamɓe leydi Sénégal baroɗi mum dañi toon kene fotto wonde logganɗe 14 ɗeɓe loggi ɓen ɗeɓe mbaddanno kono kadi kamɓe hay loggel gotel ɓe loggaka ko ɓe noon tijja e laana ndi wowa kam mawɗo leydi ndi Sénégal neldiɓe maɓe gartu ɗoɗo kaleten takkusana ɗo maɓe jaɓɓe toon to bowal laaɗi diwoje ngal Paul Sidar Senghor ko heeri ko kala ene tijja maɓe daroɗo e mawɗo leydi ndi a Sénégal to leydi Sénégal keddoɗen ha joni garteten koye siyara annuel mo Tiwawon hanki hewɓe iwɓe e jokli nayyi leydi Sénégal kala tawama toon to wuuro teddungo woni Tiwawon taw ko ziyara capanɗe 93 ɗi wola lawola yuɓɓinama toon kono kadi mawɗo leydi ndi hennaka hen caggal ɗum ko Sirigne Habibou Sy Mansour wayalti e deƴƴere ngam jarde mawɗo leydi Sénégal ngam teskede khalifa général mo Tijaniya woni Sirigne Babacar Sy Mansour wona karɗo cellal ɗiɗo hen duuɓi ɗiɗi kala kono ko mawɗo leydi ndi itti laaɗa ndi wawa nayimo caggaliɗi beele wawa safrade hawde saaha mo gonɗen alhamdulillah ngam teskede golle mawɗo leydi ndi ene yaari yeeso e kala banggueji e kala fannu Roi Mohammed Sisa tijjanoɗo to Dakar lamorgo leydi Sénégal ɗum koye lewru mayno ndu caggal nde haytini jillu mum ngam hebde rafi mabbo siftindona kanko Mohammed Sis waɗino opére ɓernde ɗo clinique royal ɗon ɗo Maroc to galle lamorgo to ɗum ko caggal janvier 2018 nde wanno ɗum toon to leydi France kono kadi kanko on Roi Mohammed Sisa tijjaɗo ñalawma janggo 14 to Dakar lamorgo leydi Sénégal jillu cehilagal kame golle kala ngon jillu ngu ganduɗa o yiɗino wadde ɗum gila février wi eko kono kadi ko ñalawma janggo toon to Soumbédioune ngam uddide toon nokku awo jaaduɗo e jamanu kadi kay ko mawo yaade mawɗo leydi ndi ha toon to Diamniadio ngam jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe woni Rabat e Dakar ha ɓuura ɓeydade yaarude yeeso siftindon Roi Mohammed Sisa lomti bamum Hassan de hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi on woni teskaɗo on woni tijjaɗo e nder leydi ndi Sénégal wi jayde eko yontere jogorde dillude e nder leydi Sénégal ɗum ko caggal erago goto e leader wonande parti Pastef gardiɗo woni Ousmane Sonko no hollitirno e nder ɓatake mo saktuno 15 duɗa hen lewru omo eri sukaɓe taweteɓe e nder département ji capanɗe 4 eko fawi leydi ndi Sénégal kala nde jomen jaltata ceppa yamirore keeɓi keɓani yamirore yo jomen jaltu o holliti hebde yamirore e wasde hebde kala haɗataɓe seppude e booli leydi ndi kala no woruno ko wona ɗum ko noon yaadiɓe Benno Bokk Yakar kono ne kadi Sene e APR ɓenne kadi kolliti accirta hono noon kañumenne ene piɓi hollirdeɓe doole mumen ngal pelɓodiral noon ene tiska walla ene huula woto wadde pelɓodiral manggal no feewi ko wona ɗum ko noon Benno ñalawma hande o mbaɗi conférence presse mumen ala taw ko keɓɗen hen koɓe kaali ma en gartoye oɗon kabaru so jomiraɗo haaji ɓen gollotoɓe e cuuɗi ñawore leydi Sénégal UNTU ɓe kolliti ñalawma hande o 13 maɓe puɗɗo hofgo juuɗe ɗum ko caggal ñande 7 lewru février nde ɓe joƴƴinoyno ko fate banggue ɗerewol mabɓe yaade hofgo ngam hollirdeɓe wonande mette mabɓe ko fate banggue gueɗe ɗeɓe gullitino kala ala hen koɓe keeɓi noɓe jiɗirini to Touba teskede ngakkugol ndiyam to Touba noko bireɗo
nokkubireɗo jurela kami nokkubireɗo daru rahmana ker ba ker kaba ɗiɗo hen nokkuji kala ne teska ko ndiyam ngakki toon no feewi ɓen joguiɓe saretaji yahoɓe ƴogude ndiyam bidon mo 20 litres ko buuɗi 40 nden wonno ko nogas kono joni sa waɗani 40 heɓata ɓe kolliti eradeɓe laamu ngu nde wata walludeɓe oɗo saha ko nguleyki mawki tene kadi teska koye korka faya so tawi ndiyam ala kala koɓe jogori laatade toona Touba Didola Boɗoyola ɗum ko teskede 153 suka binditaɗo ene wonde ñaw biyeteɗo rougeola hen 600 koye nder wuuro Touba tambiɓe ko fati banggue cellal ɓalli diwan o woni docteur Ndeye Maguette Diop ɓe kolliti batu keñoraɗo hande o gam vaccinde ɓeɗo sukaɓe nde tawno ñaw rougeol ene wara tene kadi ene yaawi rabde no feewi to saare ya haɓade ɓen asoɓe kanŋe yilotoɓe kanŋe taw koye suuɗayru alda e yamirore wonande brigade taw kadi ganduɗa ko territorial de sareya e nder région mo Kédougou mbaɗi yillo mumena mbawi nangude kene tolno e 13 groupe électrique taw kadi ganduɗa nanggui kene tolno e 8 marteau nanggui 12 panneau kene fotta wonde 250 litres taw ko carburant e gueɗe goɗɗe kala ɗum noon koye commune mo Bemmo waɗi hen noon nangaɓe gam haɓade ko fati banggue bonnude goɗo hen maayo ko wona ɗum ko kadi yiilade kanŋe oɓirdeji taw alda e yamirore paɗen ko toon to Saint-Louis wonande ɓen awoɓe wonnoɓe laana haare wattidi ɗum ko hakkude wonande Injaya hakkude on woni capitaine laanaka Kamfi Pette Goɓɓe biyeteɗo wonande Ambenge o wattidi weddade ɗumen ndiyam ndeke on yoolima o gijiɓe noon wonande so en kooti mbiye ko joliɗo woto mbiye ko beddaɗo ni ko piyaɗo kono ɓen e kulol nde garti kalani police ko hanki ɓandu ona awa kanko baɗɗo ngal baɗal o wiyama a teɓa ustugola kasdi woni luwasa ha hande serani kala saaha guilay téléji radio ji kanko on biyeteɗo Mamour Ndaw omo laɓɓitina o ƴetti pellitala wonande hollude yimɓeɓe gueɗe tati ɗe ndewata ha mbawa jaggude on mo yiɗa ustude kasdi galle muɗum walla caliɗo ngal kuulala a portanmo plainte so tawi wo jaɓani soit koto gendarmerie walla ni koto police ko wona ɗum ko walla jaaha joƴini haaliss o to dépôt woni caisse CDC walla ƴetta l'huissier sa ala haaliss jaaha to tribunal 4 mbuɗu ƴettana wonande tribunal rokkuma juge walla on huissier wawa tigui nangudemo rewnamo e nder ndiɗona mbadi lawol kuulal ngal laamu ngu yaltini ngam haɓade gurdam ceerɗam e nder leydi ndi Sénégal jeehetena ko ha ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe hol kabaruji garandi en to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar salmitama dendagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jehete ko to e Cap Skirring eɗen gandi tourisme o guila uddide fewde joni ina wayno guidiji rewoɓe e tourisme en ɓe kolliti kamɓe de ɓe jiitake koye mabɓe nde wonno soɓe ndewe mabɓe police ji ina tampinaɓe kamɓe noon ɓe kolliti koye leydi heɓe jeeya ko ɓe goni ko e liggade e wondude e tubakoɓe ɓe eɓe daña hen dépense uji mabɓe kono ɓe kolliti oɗo tourisme kam guila ari fewde joni kamɓe ko caɗele tan ɓe gondi hen jamma e ñalawma so tawi gatti ɗo e Ziguinchor dohnoɓe jakartaji e taftafuji kamɓe nde ɓe kolliti caɗele mabɓe ɗeɗo balɗe nde wono laamu ngu no ummini goto fof ko ma waɗa casque so tawi a waɗani casque a jaggama ko 600 mbuɗu joɓata ɗum noon ɓe kolliti ina waɗe mabɓe caɗele no fewi ina waɗe mabɓe caɗele no fewi kamɓene yo laamu ngu waw walludeɓe haaɓe mbaba liggade kamɓene ko e leydi ndi ɓe jeeya koɓe ɓiɓe leydi ndi koɓe gollotoɓe jamma e ñalawma ɓe jiiɗa wujjude ɓe jiiɗa wadda e hunde so tawi noon laamu ngu ina tampinaɓe elle kamɓe koɓe étranger en ɗum ɗo fotani wonde hakkude mabɓe e mairie ndi ɗum noon e laamu ngu foof yo waw walludeɓe kamɓene ɓe gullitima e ɗeɗo caɗele ɓe jooɗima hanki ɓe mbaɗi haalirde mabɓe ina réunion mabɓe mbi so tawi noon laamu ngu woppaniɓe haaɓe mbawa gollade kamɓene eɓe jogui ñalawmaji garoji wadde marché ɓe daro e laabi ɓe mbara hay goto ɓennata hay goto yahata ɗum woni koɓe kaali ɗo henna hanki so tawi en garti eɗen gandi yaltirde holɗum to e Guinée Bissau hanki dey ina wayno camion jaggama toon e minicar ina rimdi kañumne holɗum yamba ha wi tat
kamɓe fof ɓe jaggama koɓe yimɓe nayo ina wayno ɓe jaggama eɓena e juuɗe ɗum noon ko kikiɗe hanki waktu 5 heures kikiɗe ɗum woni ko kewiɗo e ummade Guinée Bissau fewde ɗo e nder Ziguinchor ɗum noon Weltar TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM eɗen gandi hande Dakar sakima yimɓeɓe fof hande goni koye ruttade Casamance naɓe e dennagal Ziguinchor ha heɓanma Bignona Cap Skirring ɗum noon eɗen ñaagui Allah lawol jaam yo Allah wat jaam yo Allah hokken walde jaam. Allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina en tini ñebbe kewi toon no fewi hewɓe kolliti kotata taw so wona dimda dimlew men teni kadi otoji ɗi ko mbiya naw ko ɗum tan nawata kono hewɓe hen ko tikkuɓe o saama gonɗen kono ko ɓuuri hen yuɓɓude tan yo yimɓe mbaɗe otoji he ko yahata ɗum woni lawol jaam woto rew tan marchandise ha ɓittone oto ko yahata hokka caɗele goni kala yo rokku oto fodde mum so joom oto wima ɗum yahata woto tikku woto geddu waɗi hen ko yahata lawol jaam woɗɗata sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani yuɓɓini subaka hande o jonde hakkude makko e jagorɗe makko gam disnodiral ko fate banggue gonagal sumgoji tijjaɗi 13 lewru mai so jomiraɗo haaji taw ko sumgoji ko fate banggue sarɗi yankoji kame sumgoji ko fate banggue local kame sumgoji ko fate banggue régional ko wona ɗum ko noon kanko hoorejo leydi ndi caggal yontere yawtunde wo joɗiɗinoma e gardiɗo suudu sarɗiyeji leydi Mauritanie kame hoorejo jagorɗo makko mo leydi Mauritanie ɓe mbawino yewtidde kono subaka hande o fusi wonande suudu sarɗiyeji no leydi Mauritanie on gonnoɗo hoorejo suudu sarɗeji leydi ndi woni Wulde Beya subaka hande o waɗi discours mum gam jarde ɗe golle ko halfina e ɓen sarɗiyankoɓe ko ganduɗa golle ɗe gona golle bebɗe no fewi wa arti e yurnitade e laɓɓitinde ɗen golle kanko hoorejo leydi ndi o hutorima taw ko kuulal article 31 nogas juillet hitande 1991 wonande ngal kuulal ko ngal o hutori gam fusde nduɗen suudu sarɗiyeji ɗon ɗo sumgoji sarɗiyankoji tijja e ndera leydi ndi Mauritanie hewɓe guila hanki ha hande kolliti gonno koye kamdam mawɗam no fewi ɗum ko caggal yontere kuppugol internet weeyo to banggue téléphone aji so wona ɓen joguiɗe wifi hewɓe hen kolliti golle mumen jatirino caggal tene kadi gollortono koto banggue internet guila yeeyoɓe ha e gueɗe kewɗe hay waɗaɓe commande ha e ɓen jokkodirteɓe oɗon fannu kala kolliti yontere koko joɗino ala kala ko yahata e golle mumen kono kadi ɓe jetti jomiraɗo caggal ndeɗo hen fiyande gasi ha ganduɗa ɓe mbawi heptude connexion kuɓɓam mabɓe jeyno sababu kuppugol oɗon internet ko guila ñande 5 lewru mars nde dogno e ɗiɗo hen cuuɗi niɓɓi taw kadi ganduɗa ko dumbanoɓe ɓe nayo wiyeteɓe salafiste en tuumaɓe e gueɗe ceɓɓitiɗe hen ɗiɗo ñawanoɓe kaddi gurdam e kaso hen goto duuɓi 10 goɗɗo duuɓi 7 ko ɓen kutorino fetel mo hinde klasine kofa haɓe jooɓi pittali ɗiɗi ɓe renoɓe nduɗon dumburde ɓe gañi hen ɗiɗo guila nden noon koɓe wannoɓe ladde ñande asende saga ñalawma ko nden fiyande teska wonande kamɓe wonnoɓe tule ceene towɗe wonande koninkoɓe leydi ndi tambiɓe nden kay kisala ko nden gabbiɓe waɗi noon aynodire kure to banggue fetelaji haɓe dañi yoɓade hen pittali 3 ɓen salafiste en taw koye tuumaɓe gueɗe ceɓɓitiɗe ɓenne kadi mbawi yoɓade fittandu koninke goto mo ganduɗa juulama hanki to noksoɗa wira ko wona ɗum konon police haɗi hanki jenayse e nder galle Saliha Wulde Cheikh taw kadi ganduɗa ko on ene jeeya e ɓen yoɓaɓe fittandu muɗum taw koye ɓen dognoɓe oɗon kaso hanki police yeehi tan rokki tan minitaji 5 gaɗa duwade kala yoya hay goto woto ɓoyɗon e oɗon galle ko wona ɗum ko hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Ghazouani yaltini ɓatake jarore e mantore timmude faade dadiɓe gendi ndi caggal kay nde daari pellital gam dartinde pittali ɓeɗo hen wat boniɓe kono ni kadi jaggude hen goto o duwanima on koninke basɗo fittano mum e nder ndeɗo hen wolde musde hamnide waɗirde nangue hoore
ñalawma to leydi Mauritanie keddoɗen hoorejo leydi Mauritanie ɓatake mo yaltini faade hin Jinping hoorejo leydi China ɗum ko caggal nde toɗɗita duuɓi 5 e gardidi leydi China o holliti leydi Chine kame Mauritanie ene fiɓi ɓeydude jokkodiral e golle hakkunde gendije leyɗele ɗiɗi kala ñalawma hanki ale ɗo fuɗɗima ko fate banggue baccalauréat binditagol wi wonande koolaɗo kuuɓala jangde towde wonande wuldo hedriya o holliti wonande kene tolno e jeenayyi centre aji jeenayyi e nder noksoɗa woni ko winditi kene tolno e ujunnaje nayo e temedde ɗiɗi e capanɗe joyi e goho suka élève woni ko winditi e ngel ɗon kawguel tawne wondi e ndenka kame kisal timmoka météo mo leydi Mauritanie holliti balɗe ɗiɗi fuɗɗo ñalawma hande janggo ha ñalɗi garoji ma nguleki teskede ɓeydo e nder jokli leydi Mauritanie kala ɗo wonno 40 degré oɗo saaha wontoyta ko 44 degré ɗon ɗo faya e korka hewɓe kam oɗo saaha puɗɗitima hollirde kulhuli men mawɗi no fewi gam teskede nguleki sene jippo wayata kono baade toɓo no mererni noon wayata ɗum noon ne teska tan nde yimɓeɓe curoto ndentoto mbaɗa laafaji mawɗi walla kaalaji walla tengaɗe e koye mumen nde tawno ngandi fotani yiide ni nangue saka ko heddi ko fate banggue dossier gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdullahi Saar ɗum ko caggal nden nde hujjiyankoɓe makko gulliti toon to cour conseil walla mbiyen toon to conseil constitutionnel leydi ndi caggal nde ɓen kuutori article 47 ndiwti ɗin dossier ñawore makko fuɗɗitima altina hande o to tribunal Nouakchott kanko e ɓen ɓe o tumda ko fate banggue ɗereji kayitaji kalisaji mbuñari e nder leydi Mauritanie sukaɓe ɗiɗo Mauritanie naɓe wurɓe toon to Côte d'Ivoire ko ɓen goni waraɓe ɗum ko jamma aseɗo ɗum koye guyka yanede e bitikaji mabɓe ɓen ɗiɗo wasɓe pittali men ko Sidi Mohammeda Sidi Cheikhna ne wonde Ali Wuld Bewba ɓeɗo hen ɗiɗo mbasi hen pittali men so tawi ko gañiɓe hen ɓe ko Ba Hamidou ne wonde Taliba Abdullah ɓeɗo hen ɗiɗo goni gañiɓe hen ɗum waɗi koye wuro ngo ɓe gonno kene tolno 120 kilométre hakkunde mum e Abidjan ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo to Abidjan neli toon c'était timmuɗo hollirde yo losko yañgo waɗe hen ha ande waɗɓe ngal baɗal mbawa hewnede lawola patrouille dental marin hakkunde Mauritanie kame Sénégal ɗiɗo hen ñalɗi jewtuɗo hen ɗi ɓe jilloyima toon to Brahna yogay gure taweteɗe ŋore maaje ɗiɗi ɗe kala walla mbiyen ŋore maaje leyɗele ɗiɗi ɗe kala o to banggue worgo e banggue rewo kala ɓe jettima hewɓe taweteɓe ɗiɗon gure gam findinde ɗumen e rentinde ɗumen woto bismoɗe mo on ganda ndentoɗe yahoɓe saabu boniɓe ne kewi neɗɗo ne yaaha taw ko jeeyowo dorog walla yahata jaam jippo galle ma woppa ɗon goɗɗum rokkuma caɗele ɓe ndentini yimɓe hewɓe finoɓe ngal ɗo ŋolal nde tawno teskede maayo ngo wona keerol kono ɗo ndewɗa kala aɗa wawi taccirde kala mo aɗa taccina ma aɗa jippina andu ɗum holkisa ɗum rento nde tawno hande yimɓe hewɓe boniɓe ene jilli e nokkuji ɗi sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali lewru korka ɓattima ballal manggal giwngal e association moɓe mbiyata mansarena noon ko catal ardi ɗum ko biyeteɗo Etienne Pascal Keita ɓe kolliti ɓe mbaɗi balle mawɗe no fewi taw ko ɓen dogɓe ene moltoyi to banggue région Mopti ha fayenma toon to nokku moɓe mbiyata Seno to wuro ngo mbiyata Siré Bogo walla mbiyen Sidré Bogo kene fotto wonde 1996 neɗɗo heeɓi balle mawɗe guilay maaro sukara nebam kosam gueɗe cohlade so lewru korkari kene wona 335 galle wawi hebde guura timmoka 750 debbo wawi faabede hen no fewi ɗum noon e tawtorede wonande koolaɗo kuuɓala général Moussa Bala Keita kam e tawtorede joom wuro Nara woni Jara Keita ɗum waɗi koye jeese mabɓe gam wallidde ɓen doga molto ena ha joni keddotoɗen koye ɓen doga molto ena juɓɓudi binditagola
ɓen dogamolto en haɓe mbawa andede kewendi mabɓe fodde mabɓe commission ngaji darnaji ko wayno CNCR wonande ko cetal commission des nations unies ne wonde INCR kamene wondi kadi e gouvernement mo leydi ndi woni brigade de kalabankura ko ɓeɗo hen mbawi taƴede dottede ngam winditoyde ɓen dogamolto en nde tawno dogamolto en hewɓe ngala kayitaji ni jibinande ni haydara goɗɗum jomin mbawa winditede beele gande no poti so balle ngari walla so tawi kay jomumen ko wallidde ha daña ɗin kayitaji refusé ji beele ɗen gueɗe kala mbawa yuɓɓinede jaam e kisala teddorɗen ha joni koye leydi Mali gartaten koye haalande nde haali ɗum wonande mayde Soumaïla Boubey Mayiga gonnoɗo hoorejo jaagoɗo Ibrahima Boubacara Keita gonnoɗo taw kadi ganduɗa ko avocat général cour suprême taw kadi ko Sharif Mohammed kone yaltini konguɗi muɗum ɗin konguɗi jalti koto Joliba TV kame RFI wo holliti wonande mayde gonnoɗo hoorejo jaagoɗo leydi Mali Soumaïla Boubey Mayiga mayde makko way kono ko baraɗo ni saabu jeyde sababu ñawdemo e nder kaso nawedemo clinique e nder Bamako no gasigo lewru mars 2022 yaltudemo aduna e oɗon clinique so loskama tawete ko baraɗo e konnguli makko ɗiwo yaltini kanko on gonnoɗo hojjiyanke taw koye cour suprême ndu leydi Mali jangguinoɓe to banggue jangde dental taw ko école aji privé natani hofgo juuɗe ɗum ko subaka hande o maɓe kof juuɗe mabɓe kene fotta wonde 120 waktu ɗum fuɗɗoto ko 13 hande o ha 17 nduɗo henna lewru ngam hollirdeɓe jebdi mabɓe 2021 2022 ɓe keɓani hakkude mabɓe jagorɗo jangde leydi Mali ɓe joddinoma ngam kaldigal kono ngal kaldigal ala taw ko gasi hen haydara ustogola jokkodirala hakkude leydi Mali kame Niger teskama no fewi kono kadi ɗeɗo henna balɗe Mohamed Bazoum hoorejo leydi Niger nelino chef d'état major général armée mum woni Modou Salifou ngam yadude sete timmuɗo no fewi jaɓɓama to Mali jaɓɓimo ko chef d'état major général armée leydi Mali Oumar Diarra wo dañi jonodade e colonel Assimi Goïta ngam yettinde ɓatake giwɗo e hoorejo leydi Niger ngam ɓeydude cehilagal e golle hakkude mabɓe siftinde ona wonande Mali Bamako kame ñame ɗiɗo dumunnaji kala itottago e duɗal gotal gila leydi Mali itti hoore mum ko fate banggue G5 Sahela sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry nokku biyeteɗo yarkoye ene tawe yarkoye wuro wiyetengo bulli wela kene wona 50 kilométre hakkude men Mamou ko cummusɗo teska toon ñalawma hanke o on cum jeeyi sababu ha 17 galle taw wonti ndondi o saaha noon waɗani mayɗo ni gañiɗo kono kam gila to comci mabɓe kala hen kam daññoɗo dadde daƴiri koko ɓorni ko wona goɗɗum ko heddino e nder ɗiɗon cuuɗi wona gawri wona cuɗari wona haalis wona ɓornanteri wona koɓe keblorino ngam kaɗo korka foof yeehi ha laaɓi wi biyeteɗo Mamadou Aliou Bari hande o so tawi kay ɓiɓɓe guinanaɓe mbeɗani ɓe juuɗe koɓe welɓe teni kadi ɓe ganda kala ɗoɓe jogori ha ɗoyde jeheten ko toon to Niger hakkude mum e bene jillo Mohamed Bazoum hoorejo leydi Niger hande subaka jillu makko toon to Cotonou lamorgo leydi bene jaɓɓima momo toon to Bowal aɗa diwoje ngala Cotonou woni Patrice Talon hoorejo leydi ndi jillu balɗe ɗiɗi hande e janggo ngam jillu faggudu hakkude pétrole kame kaggulaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ma tiggita ngaluji taw kadi ko golle poɗɗe gollede hakkude mabɓe kamɓe ɗen leyɗele ɗiɗi kala to leydi Côte d'Ivoire nogasen jeegomo milita taw ko parti africaine ardi ɗum ko Laurent Gbagbo ɓen noon hewɓe e dowriyankoɓe kolliti metti mumen ɓen nogasen jeegomo dumbaɓe taw taƴana ko nogasen nayyi lewru e nder kaso nangganoɓe gila nogasen nayyi février ɗum koye ñalɗi bannoɗi mitin mawɗo woni landa africaine ha wattindi e seppoji ɓe nanguira kodde fitinaji e dillinde e yaade ko wona haaju mum ñande 9 mars ko nden ɓe ñaawa duuɓi ɗiɗi e kasso wonande gardiɗo COSEP woni Charles Blé Goudé
e yaadi mum kolliti ɗum ɗo addata jame leydi addata ko fitina to banggue dawru gola dumbeede taw ko dummude militaji poɗɗini fotani wonde waɗi hen noon haala mawka no feewi to leydi Côte d'Ivoire walla sen giwi to leydi Côte d'Ivoire koto Burkina Faso Ibrahima Traoré horejo leydi ndi holliti wonande kala ɓiɗɗo Burkina najo tawideɗo to Tunisie jiɗɗo artude ne yarliti artude leydi mum to Wagadugu ha e leydi mum kala laani ndi wawani heddi neldede toon beele jomumen garta e nder leydi mumen oɗo saaha kene fotto wonde temedere nogas e jeetato ɓiɗɗo leydi Burkina najo taweteɗo to Tunisie binditiɗo jiɗɗo artude kañum e nder leydi mum kala to Afrique du Sud jamma hecciyanke o concert musique star Costa Tishida gonnoɗo e concert mum ene yimane ama ko ɗon tan derguiti wasi fittandu muɗum andaka ko jeeyi sababu police udditi hen losko yañgo no feewi ganduɗa ko ɓoyani tan album mo sakkitino yaltude waɗi 45 million e nder aduna o kala ko wawi hettade on album taw wadduna ɗum koye aykono jimowo kelme mo leydi Sénégal to Maroc dadiɓe muma tambiɓe nden kay kisal maje pawi juuɗe men ken wona e tonuji tati taw ko kana bisa ɓe nangi ɗum koye laaɗi ɗiɗi giwde banggue Espagne sara wuuro wiyetengo Nador waɗɗani Melilla taw kadi ganduɗa koye no wona 75 paquet woni koɓe tette nder ɗen laaɗe kono kadi ɓen dognanoɓe ɗen laaɗe kañumen kolimumen kolliti wona kañumen jeeyi tene ala kala koɓe gandi hen haydara to Madagascar ko laana ɗannotoɓe ɗallede ndewani lawol kañum yuwi nogas e ɗiɗo fittandu heddima e maaje nogas e tato wawi faabede taw kadi koye maayo ngo mbiyata nasi faade fali koɗo hen kan laana yuwi ha nogas e ɗiɗi fittandu heddi hen joolam jaɓeri to leydi Iran autorité ji leydi ndi ɓe kolliti ɓe nangi kene wona temedere neɗɗo tuumaɓe kañumen mbaɗi gaz uji yogay école aji sukaɓe rewɓe ha paɗɗi woni hen mbasi fittanu men tawe e nder cuuɗi safara ene cafre to États-Unis de Amérique to ne kadi ko laana yuwi toon yimɓe jeetato mbasi hen pittal men waɗi koye état mo Californie jamma aseɗa ene jofi aleta to leydi France aéroport de Roissy Charles de Gaulle nanga toon taw koto banggue trafic drogue ko douane franco sénégalais taw ko biyeteɗo Bocara mo duuɓi 35 gonnoɗo militaire dali watti hoore mum duwaña liggotono koto ngal bowal laaɗi diwoje ngam teskede ɓennini kene tolno temedere ha temedde tati livration taw ganduɗa ko huuɗo bonko ko drogue taw kadi omo jofana som haalisa moyne tolno e 50 ujunere taw koye koppreje euro 11 nangaɗo kankone won nangama hen oɗo saha kamɓe kala aɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jillo hin jimpinga yalti subaka hande o ɗo yontere fande mawo ya toon to leydi Russie kankoye nando makko woni Vladimir Poutine maɓe mbaw yewtide no fewi dossier ji kewɗi gartam hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe guirto banggue faggudu koniyankagal kono kadi no Chine wirno ma dog koyɗe jaam beele ɗo henna guerre gonɗo hakkude Russie kame Ukraine ha fema occidentaux ji beele ene wawa ñifde aduna wonta e jama keddoɗen ha joni koye joolam jaɓeri Corée du Nord Pyongyang weddima hanki o misilaji ɗiɗi taw weddi ɗum ko gila e nder maaje base mabɓe marin taweteɗo toona ɗum noon ko guijade guijogol ngol ganduɗa altina hande o no hollitirno dadiɓe leydi Amérique ma beddo laaɗe mumen dow tawɗen laaɗe woni hen ko ɓen armée de l'air hakkude Amérique kame Corée du Sud ngam yuɓɓinde jokkodiral koñinkoɓe hakkude leyɗele mabɓe ɗum jeeyi sababu Pyongyang kañumne hankine aditoɓe weddima misilaji mum ngam andindeɓe yoɓe ndento no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandeno kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah ñallanen walla hiiranen